on jokki heɗade RFI Fulfulde yamɗe jeetati silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo aljuma subaka aljuma labɗo laɓaɗo toɓe mawɗe ɗe nanodiral e alhaali haɓugol tundi poore nambiyen plastique heɓani hanki nambiyen heɓaki hanki aljuma e dow yewtere caggal balɗe sappo e ballal fedde oni fedde gotago windere leyɗele temedere capanɗe jeetati potti jewti kono ala ko gasi to modiral ngal timmi kono jewteɗen e peeje haɓugol e poore jokkan to Mali ko ɓuri laabude heɓama eɓe konunkoɓe ɓe laamu leydi ndi nangi waɗi balɗe hanke e nder hollitol laamu ngu nantini e nder ɓe sappo e goo nangaɓe hen goto ko civiljo goɗɗo o ko ɓiɗɗo leydi France ɓe fuu no tuma anniya e jiiɓude leydi ndi nambiyen état de samminde ndi leydi tefore no jokki Julius Mada Bio horejo Sarlon ardiɗo CEDEAO e o saaha waɗi jillu hanki to Guinée Bissau caggal jillu makko to Côte d'Ivoire altine faltiɗo e dow yewtere nde waddi horejo ndi leydi hono Umaru Sissoko e Mbalo Julius Mada Bio arti e fayida ɓeydude ndenago jokkodiral e nanodiral hakkude leyɗele tawaɗe nder CEDEAO o noddi kadi leyɗele tati Sahel ɗe arta e leyde fedde leyɗele hirnangue e Afrique hono CEDEAO. tedduɓe bisimilla mon e kabaruji ɗi nanodiral e alhaali haɓugol tundi poore nambin plastique heɓaki hanki aljuma e dow yewtere caggal balɗe sappo e ballal fedde gotago windere oni leyɗele temedere capanɗe jeetati potti jewti fodde balɗe sappo kono ala ko gasi ala ko timmi haydara nanodiraka hay si tawi tumodiral ngal timmi jewteɗen e peeje haɓugol e poore jokkan keɗoɗen Ceerno Mudumba ko hanki jemma yewtere nden hanuno darnede kono rafi pottal e dow eɓɓore ahadi ndin waɗi haa ɓe tokki yamɗi ɓeydiɗi mawɗo jonde nden Luis Vayas Valdivieso mo Équateur inni e cimtol wonde yewtereji ɗin no jokki e dow eɓɓore satande nde o wallifi ɗum holli pottal heɓaki haa sa'i happaɗo on lanni hanki ko tiiɗi noon no henji leyɗe adunaru ko fewti e holno poore gollitirte ko ɓuri leyɗe temedere no dartodi e pelle société civile bambangol ahadi happundi moƴƴingol poore ko iwata e pétrole leyɗe awƴoje ɗen jawle wonana nden e ɓore Ameriki ko e nden jeere tawa kono duñugol yewtereji ɗin yeru nyallal kadi no holli wonde no tamƴina ka kawral heɓi ka hitande 2022 mojobere adunaru leyɗe ndentuɗe maɓɓituno résolution nodduɗo fi sarɗingol alhaali poore kono ha han aduna on ronku fottude e ahadi hawtandi hitande kala yeru tonuji million sappo tuuɗe poore no ukkade ka baharu ɗum non no addi caɗele e bangal cellal e boyre biodiversité on